famarɓe. Mi ɗon holla on, mi ɗon waɗana on barka e warki. Innde am Ummul Kulsum Muhammad. Mi yiɗi mi wolwa dow alkule Adlam. Mi ekkitake fellere maalamjo am, min ma mi wari mi wi'anay on ko famtumi seɗɗa nder ɗon. Ndaa ɗum hono nihi. Alkule Adlam, kanje 28. A, ja, la, ma, ba, sa, fa, ɓa, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴa, wa, na, ka, ya, u, ja, ca, ha, ƙa, ga, nya, ca, ŋa. Kanje. Adlam woodi maasi, kanje joyi. A, e, i, o, u. Alkule Adlam. Min ngoodi alkule naane ma 28. To woodi ɗe mari pamarɗe, e ɗe ngalaa pamarɗe. To ndaa marɗe pamarɗe kanje 20. A, ma, ba, sa, ɓa, ra, ka, i, o, ƴa, na, ka, ya, ja, ca, ƙa, ga, nya, ca, ŋa. Ɗe timmi. To sey ɗe ngalaa pamarɗe. Mawɗe zalla ɗum waɗi ɗe. Kanje jeetati. Da, la, fa, e, ɓa, ƴa, u, ha. Mi himmini.